شعب الأبنة إذ حمل آية فسرها يوما بما قد استفسر عنه سأو من تقدم وكما حديث غامض معناه بينه حتى بنى سناه وكم لهذا الشيخ من عبارة حل بها مستكل الإشارة وين سيدنا شيخ تجاني النبي صلى الله عليه وسلم وفاد شيخ تجاني أواجي بالعلم أغندل اللدني الليان كاغل أواجي ما أغندل الليان كاغل اللدني غندل الليان كاغل وعلمناه من لدنا علما يغندل الليان كاغل caggal nde o jangi defte o yi annabi o o waajima e gandal biyetengal gandal alliyan kagal wa faada o waajima bil ilmi e gandal alladni alliyan kagal omo sifonoma ko dañi e gandal alliyan kagal o wi ko dañi e gandal alliyan kagal wala ata meeɗani addande unnatun hayre wala ata meeɗani addande unnatun hayre iza hamala so waaji ndiyam li sha'bin wonande weenu hayre waajani ndiyam e weenu fodde ko Cheikh Tidiane jogi e ilmul gandal ni hayre waajani ndiyam e weenu fodde ko Cheikh Tidiane dañi e ilmul ludni wala ata addani unnatun hayre li sha'bin wonande weenu iza hamala tumande hayre waaji ndiyam hayre waajani ndiyam e weenu fodde ko Cheikh Tidiane jogi e ilmul ludni wa faada Cheikh Tidiane waajima bil ilmul ludni e gandal alliyan ko Cheikh Tidiane jogi e gandal alliyan wala ata addani unnatun romme hayre li sha'bin wonande weenu iza hamala tumande waaji ndiyam hayre so waaji ko waajata ndiyam e weendu ko heewi fof yettaaki fodde ko Cheikh Tidiane jogi e ilmul ludni o wi kam heewi ayatin aya qur'an fassaraha Cheikh Tidiane firda ɗum yawman ñalawma gooto bima no ngon firo qassara ene raɓɓiɗi anhu gaaga maggo saha wulofu man taqaddama adino heewi ayeji qur'an ɗe Cheikh Tidiane facciri taw seeremɓe adiɓe meeɗa yettade ngoɗon fa faccira kam heewi ɗum no addi ɗum ko ilmul ludni kam heewi ayatin aya qur'an fassaraha Cheikh Tidiane firda qur'ana o yawman ñalawma gooto bima e on façon bima no on façon qassara ene raɓɓiɗi anhu gaaga firongo sa wulofu man taqaddama seeremɓe adi wa kam heewi hadisin yewtere annabi o tawa hadis o gamidini ene luggiɗi ma'anahu firongo heewi hadis mo ganduɗa firo mum ene luggiɗi bayyanahu Cheikh Tidiane fira hadis o bayyanahu Cheikh Tidiane fira hadis o hatta bada ha feeña sanahu daniri hadis wande hadisaji biyeteɗi wo inni la yughalu ala qalbi la astaghfirullahu fil yawmi 70 maratan ina hadisaji ko jiiɓiɗe hadisaji kono sa yino jawahirul ma so Cheikh Tidiane firanima ɗum a tawat jiiɓani o wi wa kam heewi hadisin jewte annabi o gamidi taw ene luggiɗi ma'anahu firomu heewi hadisaji ɗi ganduɗa firde ɗum weeɓay bayyanahu Cheikh Tidiane firaɗi Cheikh Tidiane firaɗi hatta bada ha feeña sanahu annore hadis o daniri hadis wa kam heewi li hada cheikh ko wodani oɗo ceerno min ibaratin e facciruji heewi ko wodani Cheikh Tidiane e facciruji halla taw omo firtira halla tawa emo firtira biha sabu ɗiɗon fa facciraji mustaskila ko jiɓino al isharati jofale suufiyan koɓe heewi seeremɓe mawɓe suufiyan koɓe joofo haalaji jiiɓi joofo haalaji jiiɓi so Cheikh Tidiane ari o firta ɗum haalaɓa ceerno ne jogui eɓe mbiya aynani kaza mimani kaza nunani so Cheikh Tidiane ari firta ɗum haalaɓa ceerno aynani ay kaza nunani kaza aynani ɗum ne firo
kono Cheikh Tidiane so jaggi ɗum firtada ha laaɓa cercer wa kam heewi li hada cheikh ko wodani oɗo ceer min ibaratin e facciroji min ibaratin halla omo firtire biha saabu ɗeɗon fa mustaskila ko jiiɓino al isharati joofale suufiyanko nde Cheikh Tidiane dañi fatu fa jaala nnasu yimɓe ɓe naati minal agɗari e kontinaji nayyi fof ya'tunahu eɓe ngara e Cheikh Tidiane holko addataɓe mahabbatal asrari yidde sirri nde Cheikh Tidiane dañi fatu fa jaala nnasu yimɓe ɓe naatani fa jaala nnasu naatani fa jaala nnasu yimɓe ɓe naatani yimɓe ɓe naatani yimɓe ɓe ya'tunahu eɓe ngara e Cheikh Tidiane minal aqdari immorade e kontinaji nayyi ɗi fof holko addataɓe mahabbatal o ko ono ngal gortoɗa o mahabbatal asrari mafulu li ajlihi mafulun li ajlihi mafulun woni mafulun lahu kadi ko goto mafulun lahu e mafulun holko addata mahabbatal kasattuka ibti'a ma'rufuka wo ɓumtu ijlalal li amri on o wi kamɓe aroɓe ɓe noon ɓe jogii ko pecce ɗiɗi min akhizin dariqahu sunniya wa nazirin bahajatahu saniya aroɓe ɓe ene jogii pecce ɗiɗi min akhizin ene jogii jaggowo dariqahu laawol makko a sunniyata sunniyankagal laawol makko sunniyankewol ngol ene jogii yimɓe addata ɗum ko jaggude laawol ene jogii woɗɓe wa nazirin ngari ko yebde bahajatahu jonnam makko assaniyata ɓamtinal ngol woɗɓe ngarata tan ko yebde kamɓe aroɓe ɓe min akhizin ene waɗi garowo ari ko jaggude dariqahu laawol makko assunniyata sunniyankewol ene jogii kadi wa nazirin garowo yebde bahajatahu assaniyata ɓamtiɗam o wi tarahu aɗiya cheikhdina Cheikh Tidiane no yimɓe ɓe tarortomoni no yimɓe ɓe mislal ka'batil musarrafati cikkata ko suudu yawma ɗawafi ñande ɗawaful ifada ayno suudu kaaba wayta ñande ɗawaful ko noon tawata Cheikh Tidiane aw wallani ka misli arafata cikkata Cheikh Tidiane ko hayre arafa yitarahu aɗiya cheikhdina Cheikh Tidiane mislal ka'bati o nandata ko e suudu kaaba al musarrafati teddinamu yawma ɗawafi ñande ɗawaful ifada aw wallani ka misli arafati cikkata cheikhdina Cheikh Tidiane ko hayre arafa o wi ya'su ila anwarihi saidu wa anhu ya'su jahilul maridu ya'su ene fandito as-saidu almudo malaɗo almudo malaɗo ene fandito ila anwarihi e annoraji cheikhdina Cheikh Tidiane almudo malaɗo tenkata annore cheikhdina kono noon wa ya'su ene ɗurno wa ya'su aljahilu majjuɗo almaridu candallo majjuɗo candallo ene ɗurno an huyade cheikhdina Cheikh Tidiane kullama atahu hibbu haji yajiduhu kasayyi bisajjadi khalisa ihsanin wa mahda rahmati akrama rabbuna bihi zil ummati wa kullama atahu kala nde are cheikhdina Cheikh Tidiane hibbu hajin joom haji so tawi joom caɗele ari e cheikhdina Cheikh Tidiane ene ƴeewa dépasse yajiduhu ma o taw cheikhdina Cheikh Tidiane no hokkirta kalis ni yajiduhu ma o taw cheikhdina Cheikh Tidiane no hokkirta kalis ni kasse yiɓe comme no toɓo assajjaji wañirogo ay no toɓo wa ko noon Cheikh Tidiane hokkirta kalis o kullama atahu kala nde are cheikhdina Cheikh Tidiane hibbu hajin jiɗɗo haaju yajiduhu yajidu o kam ko woni kullama atahu hibbu haji wa kullama atahu hibbu koy leeli koy
jiduhu ka seyyidi najjani kala de joom haaju are seydina cheikh ti ma o taw seydina cheikh ti Tidiane ayno toɓoto ko noon cheikh Tidiane hokkir te ko cheikh Tidiane hokkata ko haalisa taw ene laaɓi ihsanin moƴƴingol wa mahada taw ene laaɓi rahmatin yurmede somo hokka kadi hokkita ko sabu Allah cheikh Tidiane sen hokka o hokkata haalisa taw ene ihsanin mum kadi wa mahada taw ene la rahmatin yurmede mbiya kadi akarama teddiniri rabbuna Allah Allah teddiniri zil ummati leñol annabi o Allah teddiniri leñol bihi sabu feñje hen cheikh Tidiane Allah teddiniri leñol annabi o sabu feñje hen tende Allah waɗanta en cheikh ti haydara en mbaɗanani Allah haalisa taw ene laaɓi ihsanin moƴƴingol Allah wa mahada taw ene laaɓi rahmatin yurmede Allah ko moƴƴingol Allah e jurum o hokkiri en seydina cheikh Tidiane akarama rabbuna Allah teddiniri Allah zil ummati ngol ɗo bihi sabu seydina cheikh nde o hokkata en cheikh ti o hokkiri en tan ko haalisa sabu laabde ihsanin moƴƴere makko wa mahada e ko laabi rahmatin yuru kono en gollanani Allah fodde keɗen kanda e dañde seydina cheikh radiyallahu taala فاتحة صلاة الفاتحة